Jam Allah hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heblando ndu musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Oɗon ɗacca hakke no feewi, ngam en mbayrodiri seeɗa, wonko saabino ɗum, wonno ko lewru korka. En mbaɗi julmo wuuri dendagal dillowo e fedde he, dendagal kadi to dande men wawi heɗoyede. Oɗon jarlo, oɗon jaafo, min to banggam mi yarlima, mi yaafima. Hakke ala e mon. Hande noon en hawri mawbare 25 lewru duujal 2021, en duttima e Foyre Ngendi. Abdoulaye Sarr, Mahamadou Gali Ba, Saydou Abou Ba, golle mon jooɗi peewi, Hamidou Ba, Aboubacry Ba, joom juɓɓudi en. Amadou Dia Pullo, a weltanama no feewi, Farmata Amadou Demba Diewo, ko noon weltanama, Bousourare Bousso, kañumne ko noon. Binta Sow en, en beltanima ɗumen, en calmini kadi mawɗo men Samba Sow, weltanama no feewi. Bano Sarr, o weltanama. En calmini ceerno men Oumar Samba Sy, o weltanama no feewi, Amadou Tijani Anne. En mbaɗi julmo wuuri dendagal dilloɓe fedde ɓe. No bandiraɓe, hande Foyre Ngendi wonto yomnoyto, kono haade ɗum eɗen nelda duwaw dendagal leñol ngol ɗo. Sabu duttugol ɗo, gando men, wittiyanke men, dartiyanke men, darinoɗo, dadinoɗo, ngam wallude leñol ngol ɗo e humpidde ɗum. On woni Demba Hamme Sileyya, Amanallah, Warsuku Bulal. Eɗen mbiya yurmede Allah yo won e makko, Allah yurmomo, yaafomo, nannamo aljanna. En donima kadi dendagal leñol ngol, dendagal kadi yanoɓe ko adimo, yo Allah rendidinɓe yaafo. Nde tawno kamɓe yaaɓe ɓe, ala ko ɓe mbaɗi Allah ha Allah nawi ɓe. Enen heddiɓe ɓe, ala ko mbaɗanɗen Allah ha woppi en ɗo ala, goto fof fadi tan ko ñalngu mum. Ene wayno bandiraɓe tedduɓe, hande noon wonto paaɗen. Ɗum nani ɗaccat Demba Hamme Guissé, o haalana en. Allah hokki julaagu ko tiiɗi noon, aɗa heen fecca. Hol ɗum? Iblis ko waɗino jonde, e jonde Hampate Ba. Amady Hampate Ba. Ɓe mbi haa ɓe ƴeewa e leydi aduna ndi, hol ɓuri leñol ɓurgol maana rimɗude? Holi ƴiiƴam ɓurɗam rimɗude e ƴiiƴe meɗe aduna he? Ɓe ƴeewi, ɓe tawi ko ƴiiƴam ɓala jam fof ɓuri tekkude. Waawi waɗde filtré, jibina goɗɗum. No nebam, maana no kosam jibinirta nebam, jibina ketgol, jibina cappule. Ɓe tawi ƴiiƴam hoɗa jam waawa ɗum. Ƴiiƴam dana jam ɗam waawa ɗum. Ƴiiƴam wolduɓe ɗam waawa ɗum. Ko ɓala jam tan, ɓe nganndi ko ɓala jam addi tageede. Baabaade makko ɓaleejo. Ɓe ndutti mbi hol e leƴƴi e ɓurɗi remdude. Ɓe tawi ko fulɓe. Ɓe mbi Hammadi Hampaade Ba holi sababu o yaha kay. Ɓe mbi hokku dalil, o wi tuuba. Ɓe mbi hey, o wi so jibini ɓaleejo. O ɓe mbi a dañi. To dañɗa ɓaleejo, holi aan holi ɓaleejo? O wi ɓinngel ngel soɓi, o wi yummo o soɓi, o wi baaba o acci yummo o huli. Ɓe mbi ɗum ko. O wi tabaaka jooni so jibini boɗeejo. No wayata? Maana jibini ɓaleejo. Ɓe mbi a, to dañɗa ngel ɓinngel, a, ɓe ko jibinɗa ɓaleejo. Holto ngadda dañɗa ngel ɓinngel? O wi ɓiɗɗo o soɓi, yummo o soɓi, baaba o hankadi nefi. O wi so seereer jibini boɗeejo, gite daneeje, ɓanndu woɗeejo tan, yani jam, to dañɗa ɗum. Ko mbatta boɗeejo, holi aan woni boɗeejo? So Jolof jibini boɗejo, ko dañɗa boɗejo, ko mbatta boɗejo. O wi so pullo jibini boɗejo, wiya ha yo a jibini. Jibina ɓalejo, wiya ha yo pullo. O wi ɓiɗɗo o soɓata, yummo o hulata, baaba o nefata. O wi ko pullo tan dañi. Leydi ɗi fof ne jibina, tawa alana ɗum yiiwa. Wonande tati ɗi fof no woni e dow. Ɗo hello woni woto, ɓe mbi woni woto. Ndeke noon so pullo anndi ɗum, anndat ko ñeeñaama sawdi pullo. E oɗon jamaanu, batu o jooɗi. Bandiraɓe tedduɓe, ko oɗo woni Demba Hamme Guissé, eɗen mbiya yurmede Gueno e makko. E oɗo gorko mo haalata hono Amadou Hampate Ba, ene wayno ko toon paaɗen hannde e Foyre Ngendi so jomiraɗo haaji. Amadou Hampate Ba ko gorko donɗo hakkilantagal mawgal, wittiyanke, windiyanke, jaajɗo hakkille no feewi. E hitande 1971, Amadou Hampate Ba fellitani golle mum jokkude jilluji mum e nder aduna he no dedorino. Wonno golle makko ɓurɗe tengtude ko ɗe wadduno e fedde wiyetende UNESCO e wondemo tergal e windiyankoɓe huɓtidinɓe ngam wayloji ɓennuɗi e nder Afrique. Goomu gollowo mbo tawtertono golle mum no hannirta ni yet. Kanko e sehil makko Boubou Hamma fodde duuɓi 15 ha nde rafi o liɓi mo no feewi. Ɗum fof dey o tampata, o haɓata, o woppata golle makko. Omo winda kadi bindande makko. Ina jogii njuɓɓudi walla njencude. Fuɗɗude bindande, juɓɓude e jeenaaje, e sowde gande, e tiitooɗe keewɗe. Wonande kitaale sakketa nguurndam makko. Amadou Hampate Ba, gasirɗe e hoddiro Allah. Amadou Hampate Ba fadani ni ha e gasirɗe nguurndam mum. Ngam wittude e windude. O fuɗɗi kadi ko gila omo yaara e duuɓi 30. O fuɗɗi yaltinde bindande makko baɗde fayida no feewi. Omo rendina hakkille makko e geɗe fina tawa, ko wayno tindi cifti e daari, gila ko suka, gila nden o heɓi jogitaari kandi e jungo makko, ndi o gollani hoore makko. Ngam siftinde e fillanade leñol makko pulol, e rokkirde ngurdam jaajam e tawangal neesu fulɓe Afrique e nder jeerende. Bandiraɓe tedduɓe, ko ene ɓuuri duuɓi 40. Bindande makko, kanko Amadou Hampate Ba, ine jangge, o madda tindi, cifti e daari, e wayloji gondaɗi, e ko ɓuuri hewde hen, ko kanko wittani ɗum hoore makko, jangini ɗum hoore makko. Omo jogino kadi ñeeñal e yidde humpitade e wittude yoga e geɗe aadaji leñol makko. Omo yuɓɓintuno kadi jime jewte e nder radio ji e ayawoji kabrirɗe woni télévision. Yewtude e bindande makko ɗe. Bandiraɓe tedduɓe, Amadou Hampate Ba, Hankadi woni neɗɗo gandaɗo. Kadi o noddama e dente kewɗe. Eɗen mbawi wiide ko waliyu kawniɗo cuɓaɗo e nder en ɗo Afrique. E nder ɗeɗo gueɗe, rendo teddinimo e kan ɗon gonka. Darde makko tengtina, yonta o rokkimo fodde. Ɓe mbaɗimo neɗɗo coftuɗo, koolaɗo. Ɓe ɓeydanimo batte tengtuɗe, mbaadi nde o tengtinani e nokke goɗɗe. E ko adi fof, bandiraɓe tedduɓe, ɓe joganimo fodde wawde rokkudemo ɓenninde nelal walla miijo e fannu e nder golle, e nder ngal ɗon gollal, e ngal ɗon geɗal moƴƴal, e ketki e nder dartol kala no wawi siforade e humpito. So koye bindol walla haala e kala tongoɗe e bindanɗe ɗe Amadou Hampâté Bâ yiɗi. Bandiraɓe tedduɓe, ko nden kadi o suuɓi ngam hollirde gonka Afrique. Tengti noon e fulɓe leñol makko, e jokkodirde aadaji e pine e diineji lolluɗi, ko wayno chrétien en e diine Islam. Golle gotagu baɗɗe gila hitande 1971. Jotodiri e juɓɓudi kam e peewal bindanɗe. Hono mum ina lugginno no feewi e neesu makko, e pinal makko, e nder gonka, ma mbiyen gonkaji baylotoɗi. E hitande 1970, Amadou Hampâté Bâ jaaɓi jokkodiral mum e professeur Dewis to suudu saktirdu kabaruji Farayse huɓtidindu. Hitande 1971 to Niger. O tawtora wondude e René Soubert e yuɓɓinde mogo woni film ko fati e pulago. To ɓe ngoni kala e juɓɓudi luggiri e nder tawangal maɓɓe luggal e nder nden hitande wotere, bandiraɓe tedduɓe, o tawtorama to Paris heblo e nokku keeriɗo jangguinowo ko fati e gueɗe aade. Yuɓɓinno ngonɗon heblo ko gorko biyeteɗo Germany Deterlin, gonka aade e nder Afrique ɓaleejo. Mbiɗen bandiraɓe gonka aade e nder Afrique ɓaleejo. O fuɗɗori witto. Ma mbino fuɗɗori witto ngo ko yuɓɓo wangirin. Kadi o yuɓɓini jangde e ko fati e fulɓe. Fulɓe jawɓe ma jawanɓe e on ɗon lamɗo biyetenoɗo Kuku Monso e nder duɗal Donaɗi Ñaame to leydi Niger. E hitande rewde hen nde, bandiraɓe tedduɓe, o tawtorama kadi, ma mbino tawtodiri bindanɗe e wadde gueɗe goɗɗe, kame defte e ko fati e gonka e gurdam Afriknaajo kam e diineeji maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, hono noon o ɓamtiri fodde e neeso Afrique to Paris, to Côte d'Ivoire, jaaynde adiyankeere Enɗam yaltini windande e ɓeen tawtoranooɓe jonde wonde Bamako. Mbele Allah ene yiɗi keefeero? E hitaande 1973, caggal lebbi keewɗi e golle kiisɗe, Banndiraaɓe tedduɓe, ma ɗaccon hakke no feewi, lefol meɗen gaddanol ngol, tawi woodi nodduɗo men, woodi periɗo men, ma en ngartoy heen. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen caggal lebbi keewɗi e golle kiisɗe, o yaltini tiitooɗe keewɗe, ina tawee heen ɗanngal ko hoddiro Allah, nguurndam Wangirin. Caggal mum, banndiraaɓe tedduɓe, deftere nde yalti. Amadou Hampâté Bâ timmini aadi mum. Hono ndin mbaylaandi e kalifaandi Afrique e njiimaandi mum. Haa hare huɓtidinde woni guerre mondiale. Nden deftere ina sifanoo en ngonka tiiɗka e oon yonta, e kalifaandi cattundi e aadaaji, haa yotti njiimaandi tuubakiri e waylude aadaaji, haa yotti hoddiro ñiiɓngo e ngootaagu. Ɗanngal gooŋɗungal, kaanngal, nguurndam Wangirin watta e juuɗe gooto haa wontoyi poolgu taccingu oon harbiyanke kaɓtotonooɗo njiimaandi woɗeeɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗum siftini mo ko ɓenni, ko haani walla ko foti waɗeede e daartol ɓennungol terɗe fedde fulɓe nde no joƴƴiniraa ni. Ɓen toppiti tan ko pinal. Wonno mawɗo maɓɓe ko Alpha Ibrahima Sow. Yidde no leñol fulɓe ardi e daartol mum. Ɓe njaarnaama e hitaande 1975. Sabu ɓe njaltini leppi ɗiɗi, tolno nayi e tolno joyi. Tawi ko vidéoji yimɓe heewɓe ndenndina mofta e suudu deftordu Afrik ɓaleejo. Fedde wootere, janngooɓe Farayse ɓeen e suudu saaktirdu kabaruuji Farayse ngondi. Ngooɗo witto, banndiraaɓe tedduɓe, teeŋtiniranoo tonngoode yaltinde nguurndam makko e ngonka makko. Waɗi ɗum ko biyeteeɗo Jacques Siwerier, koomnuɗo kabaruuji e ngonkaaji ɓaleeɓe e nder Afrik. Huuɓtidinde Hare ngam ndenka neɗɗagal. Nder lefol gadanol ngol, bandiraɓe tedduɓe, e jokkodiral makko e biyeteɗo Gulutto Motera Amadou Hampâté Bâ haali e cukaku makko, o ñemtini tawangal mum e nanalla e nder lefol ɗimmol ngol. Bandiraɓe tedduɓe, Mirissa Konde namnimo e deftere makko wiyetende Koɗago Hoddiro Wangirin. E nder hitande 1976, witto reggodirgo bindande kese Afrique naaji. Yaltini ñembo fulɓe gonka mumen e nder cifti Bojel Tokosel Issa yi julɗo goto. Ɗum winda koye dental bannogal ñaame e yeeso terɗe jokkodirɗe e Islam. E hitande 1984, o tawtorama batu juɓɓinanongu to Abidjan, toɗɗingu jawdi e ɗemgal. E hitande 1985, dente dentinɗe juɓɓina to Paris e noddandu fedde jangde e bindi Afrique e jokkodiral e Hélène Heknam, gonnoɗo jottinowo haala makko. O addanimo haala ɓamtaka e lewru duujal hitande 1986 to Abidjan. Jaggitonaka e jokkodiral makko e Hélène. Bindanɗe jiitodiri ɗon, kanji fof ɗe kalata ko gueɗe Afrique. Jeddo dewal yummum deejere holliri e hitande 1985, lebte dow fulɓe. Rokki facciro e dow yiyande adunayankere ko fati e musu koroni, dewel nayewel, womre pundi, tindi e cifti. Bandiraɓe, mbiɗen tindi e cifti Mali yalti e hitande 1987. Ɗen ɗon bindanɗe ɗiɗi e ko fati e gurdam makko. Am kullel cukalel pullo, ko ɗum bindanɗe cañiɗe jaltuɗe e lebbi jeegom caggal mayde makko. Amadou Hampâté Bâ ina rokki en alluwal timmugal e ɓulgo walla mbiyen witto makko ko fati e bindi makko. Ɗum yaltinoyi fannuji ɗiɗi neɗɗanke. Ɓen ɓe gondani jencude, Ceerno Bocar e Sekou Amadou, jamreɓe kaali hono Hammadi Bougou Mawel Ba, wonde ndiyam jeeri Siley Sadio, yimɓe renduɓe yonta, siforteɓe wonde anduɓe. Kadi ina woodi ɗanniyankoɓe gasirɓe e mayde. Ina tawe e nder ɗum Bojel Tokosel, Wangirin, Demburu, Hamtudo, Dewel Nayewel, nde wonno ñembude sifa ina jacca, o facciri facciro newingo e hakkilantagal neɗɗo. Hebloji maɓɓe timmini eno yiɗira e ƴewtogol, ma mbiyen ƴewtogol ina ŋakki e haala kam e fannu salade lelngo laawol walla golle. No sifaaji ɗi mbay sertude, jeddugol ngol wona gotol e galleji fof ina luurdi. Ɗum addi jibru e ŋakkere ñembo. Bandiraɓe tedduɓe, wona noon wargo e salade haɗata hutorade ko wonata e gande e haala e nder ko hutora. Yidde Amadou Hampâté Bâ faccira e tinnare makko mawnde e fina tawa woni ganni ñemtina. Ko ɗum faggudu gandal labtungal kelɗungal. Ɗum hani ko hutorede kala ko ina waɗe. Bandiraɓe tedduɓe, kono noon so haala fewani ina wawi addude bonande. Andude, holko woni andude? Andude ko wawde wadde, wawde haalde e andude ko haali. Ha kaddi gurdam makko o holliti ngalu luggitgol pinal Afrique naaɓe. E hitande 1986, ñaw fiimo o tampi no feewi kanko Amadou Hampâté Bâ. Ɗum woni sababu keso baɗɗo mo banggue neɗɗo. O iwani ɗon hankkadi e nokku makko hono Marcory. Bandiraɓe tedduɓe, nde wonno omo jokkodiri e tampere galle makko hankkadi wonti tan ko naade yaltu yimɓe aroɓe humpitademo e salmindemo e duwanademo. Amadou Hampâté Bâ sakkedda gurdam addanimo ko gurdam lelɗam. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen to makko to, omo hurla dental yimɓe. Galle makko, ɓen waɗoɓe hunde fof ngam weltindemo e ɓumnude ɓernde makko. To woɗɗi, ina ardamo toon saaha kala kabaruji. Won hen goɗɗi ina keewi ko weli. Bandiraɓe tedduɓe, ñalawma gooto, batu dental kuptidingal Afrique e fulɓe neldimo télégramme, woni ɓatake ko hono ni o sifori. Ɓe mbi tedduɗo e waktu nde ngal dental renti ngam faccirde dartol kuptodingol Afrique e dow fulɓe Afrique e fulɓe fof. Minen emin ciftora wondude e sunu e habre ngam andude hare kaɓaɗa an Amadou Hampate Ba e kala saaha ngam ɓamtare ɗemgal e pine Afrique naaɓe ɗo a dartaki ha rafi limma. Emin ɓami pellital jokkude e darnde ma tengti noon e gollal ngal mbaɗɗa e hitande 1985 to Accra, laamorgo leydi Ghana. Hono noon wondude e Ceerno Seck Ubaldi e dow yidde timminde aadi, wondude e fodde nelal ngal UNESCO halfini amen ngal. Dental amen ngal rendini ko goomu yimɓe jannguɓe Pulaar. Emin kaani weltaade no feewi haa mbaawon jaɓande hooreejo dokkaaɗo golle ɗe. Emin ñaagonoma Allah, emin ñaagoma kadi nde Allah sellintuma. Emin ñaagonoma Allah cellal kadi. Emin ñaagonoma nde gonɗinta haa no feewi mbele maaji amen jokkondirɗi fewdema. Bandiraɓe tedduɓe, Amadou Hampate Ba tini belemma e oɗo ɓatake e njurum e ngal ɗo neldal. Ni woni kanko Amadou Hampate Ba, o watti ngal e jungo ɓiyi ko afo, hono Cheikh Amadou Hampate Ba. Yo wiɓe, yo ɓe gandu, kamɓe fof ndendi sago e ɓernde wotere. Ko ɗum gotal e jeenaji ɓurɗe yodde ɗe o heeɓi e sakket gurdam makko. Hono noon, sababu makko rewde e makko, jokkat wurde nder gandiji worɓe. Amadou Hampate Ba sanki ko ñande 15 lewru duujal hitande 1991 Abidjan. Ɗo woɗɗi Bandiagara, nokku ɗo jeeya. Hono noon nder leyɗe ɓen ɗanniyankoɓe mawɓe, ɓiɓɓe afɓe leydi lamɗam, o fofti ngam daña. Fedde wittiyankoɓe cellal nder Afrique ɓaleejo. Ndese gande e sirluji Afrique, hono noon wonno hare nde o haɓanteno. Ko hono nden hare o haɓantono, bandiraɓe, ɓanndu e neɗɗaagal Amadou Hampâté Bâ nder njuuteendi nguurndam makko. Ngonka e fannu wonnoo ko yiɗde tawtinde gannde lugge teeŋtuɗe e nder pine Afriknaaɓe e fannu kuuɓtidinɗo e nder Soudan, woni hannde leydi mbiyeteendi Mali. Banndiraaɓe tedduɓe, Amadou Hampâté Bâ yi aduna ko hitaande 1900, won wiiɓe kadi 1901, to wiyetee Bandiagara, to leydi Mali, e nder galle fulɓe annduɓe. O wayɗaama ko yaawi to bannge baaba makko. O rewi e yum makko, e on ɗon ɓamtunooɗo yum makko, woni baaba cawndiiɗo, jeyaaɗo to wiyetee Buguni, to leydi Bambara. To fuɗɗi jaŋde makko Qur'aana e les njiimaandi Ceerno Kunta. O artoyi ko hitaande 1908 e nder wuro ɗo jeyaa, woni Bandiagara. O jokki ɗoon jaŋde makko Qur'aana e junngo Ceerno Bokar Salif Tall. Hare jihaadi hakkunde tijjaaniyankooɓe e sakket, on wontoyi ceerno makko gudditiiɗo. Kono wonde Amadou Hampâté Bâ suka ɓiɗɗo dimo, ko noon o woniri, omo haani yahde to duɗal dahaaɓe. Ko wona nanndo duɗal Faraysenaaɓe, ɓe ɓamiino jikku e on ɗon sahaa, waawnude yimɓe fof e neldude sukaaɓe mumen e nder janngirɗe maɓɓe ngam heblude yontaaji garoyooji e feewnitanaade laamu tuubakiri janngo. Hitaande 1912, waɗde Amadou Hampâté Bâ o waɗi jaŋde makko to Bandiagara e Jenne. O heɓi kadi seedan faagu makko e hitaande 1915. Banndiraaɓe tedduɓe, caggal nden hitaande o timmitinoyi jaŋde makko ko Bamako. O heɓoyi toon kadi seedan faagu ngongu wondude e diplôme wonande duɗal dowrowal dokkungal mo jokkondirde e duɗal toowngal ngal William Ponty to Gorée. E hitaande 1921. Nden noon, banndiraaɓe tedduɓe, Amadou Hampâté Bâ sali yahde Gorée. Ɗum wonani mo sababu naweede Wagadugu to Burkina Faso. O gollodi e laamu tuubakiri to Burkina e to Mali fodde duuɓi 20 dewɗi. E hitaande 1942, e hitaande 1933 kadi, o waɗi feere heɓde guurte lebbi 8 ngam woɗɗitaade ceerno makko, Ceerno Bokar Gando Bandiagara. Banndiraaɓe tedduɓe, ngal ɗo ganndal walli mo e yuɓɓinde haala e janngingol ceerno makko. O waɗi duuɓi 5 caggal bindi e on joom humpito biyeteeɗo Théodore Monod. Théodore Monod, on jojjinɗo cehilaagal timmungal woni hakkunde ɓeen worɓe ɗiɗo. Monod addani mo, addi mo e sara mum to Dakar. Mbiɗen Monod addi mo sara mum to Dakar e hitaande 1942, e wonde mo wittiyanke geɗe Farayse e Afrique ɓaleejo woni IFA. O golli toon haa e kitaale 60, ɓamtude wittu makko e dow ganni fulɓe e nder Afrique. Banndiraaɓe tedduɓe, bindol ko fannu ganndal, kono e hitaande 1960, Amadou Hampâté Bâ holliri wonande mo pinal leydi mum kemdi ndimaagu mayri e kesam hesamaagu, ndin woni leydi Mali. E nder nden hitaande, o fuɗɗi jaŋde aade to Bamako, ɗo wonno hooreejo janngirdu. O wontoyi kadi koolaaɗo Mali, joƴƴinaaɗo to Côte d'Ivoire e hitaande 1962 e 1966. O woni tergal fedde UNESCO 1962, 1970. Humpito nguurndam Amadou Hampâté Bâ ina alɗi e goonga e goonga. O anndi ko heewi iwdi jime, defte cifti e daari gila 1955, o yaltini witto wango daartol e njiimaandi fulɓe Masina. Duuɓi 2 caggal mum, o yaltini witto nguurndam ceerno makko, nguurndam e janngingol Ceerno Bokar Ganndo Bandiagara. Kadi e hitaande 1972, o yaltini eɓɓo heso. O yaltini tindi keewɗi, hono Kaydara 1969, Peeñgol hoodere mawnde 1974, Njeɗɗo dewal 1985, Womre Punndi hitaande 1987, e Sakketa Bojel Tokosel hitaande 1993. Amadou Hampâté Bâ yaltini defte goɗɗe ko wayno Wangirin 1973, rokkude mo jeenaaje mawɗe no feewi, wonande mo winndiyanke Afrik ɓaleejo hitaande 1974. Witto wango wonande Islam e Isa yi juulɗo e hitaande 1976. Banndiraaɓe tedduɓe, so lekki mawki yani, colli keewɗi mbeemat. Amadou Hampâté Bâ ruttuno e joomum ko 15 lewru duujal, woni nduɗo lewru ngonɗen, lewru mai 1991 to Abidjan. Ko heewi e bindande makko jaltinama ha heewi e fannuji ɗiɗi. Am kullel, ɓinguel pullo, wi mo commanda, Heewɓe ina tesko e haala makko kaw heewno wiide kala nde nayeejo maayi wayi kono deftordu sumndu. Banndiraaɓe tedduɓe, kono paamen Amadou Hampâté Bâ momtotaako e hakkillaaji. O wayi kono ɓeen jaambareeɓe annduɓe adinooɓe e nder ganndi, e nder ganni Afriknaaɓe. Amadou Hampâté Bâ, neɗɗo galɗuɗo, neɗɗo galɗuɗo, beɓtinoowo, balluɗo leñol. Amadou Hampâté Bâ waɗi ko fayodini e fina tawa. Amadou Hampâté Bâ, tergal mawngal e nder leñol Fulɓe. Yurmeende Geno e makko.